Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Lislaam, kala accituɗo ngal, haray oo ɗoo accitii julde nden, o accitii Lislaam on. Qaala Nabi alayhi salaatu wassalaam, wa amuud, aywa, ra'sul amri, yani awwalu ma yuhasabu bihi al abdu yawma al qiyama, ko accetee kon ñaaweede bani Aadama yawma al qiyama, ko ndee ɗoo julde. Si tawii nde moƴƴii, lutti kon fof ndaare. Si ndee ɗoo bonii, hay huunde ndaarataake. Faamee fota yewtere nde. Ko kayre woni accetee ndaareede. Si nde moƴƴii, ko lutti kon ndaare. Si nde moƴƴaali, hay huunde ndaarataake. Nelaaɗo sallallahu alaihi wasallam ɓe maaki, ra'sul amri, hoore fiyaake on, fiyaake on mo faaleɗaa, ɗa mari fiyaake naatugol aljanna, ɗum no mari hoore. Hoore nden ko yaa naatu ka Lislaam. Binndeere muuɗum on ko julde nden. Warñetere mum nden ko waɗugol jihaadi fi sabilillah. Si tawii a faamii ɗoo julde nden, a anndii nde mari place ka Lislaam, nde mari batte, nde ñawnday ñaw wonki e ñaw ruuhu e ñaw ɓanndu. Ko ko annda, bani Aadama ko piiji tati, ko wonki e ɓanndu e ruuhu. Ɗii ɗoo fof no mari programme sertuɗo. Ɓanndu ɗum kadi eɗen anndi, parce que eɗen sutii. Tere bani Aadama ɗen ɗen sutii. Ko juulata kon no mari important. Ɓeyday ka hakkille, ɓeyday ka cellal, ɓeyday ka laaɓal, parce que en ara jotta e batte julde nde. Wonkii kin, julde nde no nafaki. Sabaneede ma, ko kayre tun, ko kayre tun lootata wonkii kin, ittaki e boneeji. Si wiyaama ɓanndu bani Aadama no anndaa, si wiyaama wonkii bani Aadama no anndaa, wonkii bani Aadama no tuuna, no laaɓa. Allah daali, "Wa nafsin wa ma sawwaha, fa alhamaha fujuraha wa taqwaha." Wonkii kaawee ko moƴƴini ki. O anndini ki si ki bonni bone makki on, si ki moƴƴini moƴƴere makki on, ki annda fof. Si goɗɗo waɗi e dégât, o anndataa ko dégât, alaa ko o suuɗo. Parce que o anndataa ko waɗi dégât. Si goɗɗo waɗi moƴƴere, o anndataa moƴƴere, o ɓeydataa. Kono Allah tagi wonkii kin d'une manière, tawa si ki bonni, ki anndi. Si a yari beere, ɗa anndi ko a yari beere, a anndi tigi a waɗi mauvais. Woɓɓe ɓe miiboto ɗa farko e wujjo, so yahi ka famille muɗum, hara no annda, sitta sonnaajo on anndi. Parce que a anndi a waɗi dégât. Kono kadi sa wujji sadaka, a annda a waɗi ko moƴƴere. Ɗiɗo ɗiɗi, wonkii kin a anndi ɗa waawi ki moƴƴinde, ɗa waawi ki tuuninde. Ɓanndu ndun ɗa waawi ndu laɓɓinde, ɗa waawi ndu tuuninde. Amma ko wiyetee ruuhu kon, ɗum no programme Allah. Allah daali, "Yas'alunaka ani ruh, quli ruh min amri rabbi." Haray ko wiyetee julde kon, inna min salati la hudan wa min hudaha. Julde nden ko nde école, ko nde duɗal, ko nde université, nde jannay. Julde ariraali ni, nde kayre ko nde jannoore. Goo goo, julde nden no holli en wondema ko wiyetee laaɓal ko important. A bosoto, salligoɗaa. Sa salligaaki, ndiyan alaa, taamoɗaa. Si ndiyan alaa, a taamoto. Julde nden jogataa salte. Ƴettuɗen ɗon leeso wondema bani Aadama ko yo laaɓu. Huunde kala huunde yanande ndaarangol hittoode mayre on no lanndii laaɓal. Ɓornoɗaa conci laaɓuɗi, daroɗaa yewtidaa e Allah subhanahu wa ta'ala. Julde nden holli en kala mo yewtidataa ndaarande niveau makko on, ko non ƴettirtaa conci. Ko non yewtortaa hoore ma. Ko non heɓɓindortaa hoore ma. En tiiri on ɗon leçon e nder julde nden. Julde nden kadi no holli en al unwanul ahliya wal awlawiya, wonde ko gaynoowo woo jonnetee. Julde nden holli en mo gaynataa imaamaaku o jonnataake, mo gaynataa salli o jonnataake, mo gaynataa conseil o jonnataake. Ko ɗon kadi faameten mo gaynataa desal wota o jonne, mo gaynataa desal wota o ƴette, mo gaynataa laamu wota o jonne, mo gaynataa demal wota o jonne, mo gaynataa kala programme ngeygal so o gaynataa wota o jonne. Julde nden holli en kala haaju yanuɗo Embere no hittiri non, ko non d'ailleurs incapable waɗoowo nden ɗon huunde. Hannde kadi non waɗoyi, kala ko faala koy, embere no julde wiiri non. Kala wiiɗo mi gaynay, essayen mo ndaaren. Si o gaynataa, o tawa jonne. Ɗum ɗon ko julde nden holli en ɗum. Ɗum ɗon kadi on leçon ɗon tiiren mo watten, ɗum jogiroɗen ni. Si feƴƴi ɗon kadi, julde nden no holla en wondema neɗɗo ko yo jaɓu ɗoheede, o ɗoftoo. O jaɓa ɗoheede, o ɗoftoo. Miskiino wona yeeso patron, patron wona yeeso miskiino. Ɓawluɗo wona yeeso ɗon, daneejo wona yeeso ɗum. Ɓaa tun o gaynay, ko yo jaɓu. Julde nden holli en ko yo goɗɗo représente jamaa on, jamaa on ɓiykira ɓaawo ɗoftoo. Si imam on waɗi rukuu, waɗa rukuu. So waɗi sujuudu, waɗa sujuudu. Amma so luutondirii, julde nden bonaniima, an luutiiɗo on. Holli, ko non kadi, sen faala laamu, sen faala ministère, sen faala njulayaagal, sen faala affaire sociale, goo kala ko faala ɗen, chef quartier, secteur, e ko woni woo, e kala ko faala ɗen, économie e santé, haray ko en ndaaru waɗeteeɗo yeeso on tawa en ɗofto mo. Hinaa yo woɓɓe hollu ko kamɓe tun duwaa. Hinaa yo goɗɗo ar manifesto yeeso waɗaaɗo on. Ko yaa ndaaru en tant que ko capable ɗoftoɗaa. So wonaa capable, hiɗa mari plein pouvoir manifestagol wiɗaa o wi'a oo ɗoo imaamu mi gaynataa, mi jaɓataa. Parce que o gaynataa. Ƴetta ɗum ɗon no waɗa e kala mesure, affaire sociale, affaire politique, affaire économie, affaire kaɗɗuji ɗi fof, julde nden holli en si tawii goɗɗo o gaynay, ɗoftoɗen mo. So o gaynataa, ko en wi'i mo ko yo diru. Faameede ka alaa ko faameede. D'accord. Tawi, si feƴƴi ɗon, julde nden holli en al insaniya, neɗɗankaaku. Julde nden kadi alaa lanndaade oo ɗoo ko mo laɓe o, ko pita o, ko kenko maa ko on tun. Ko lanndii ko gaynoowo, o waɗi ɗum. Ko lanndii ko gaynoowo, o waɗi ɗum. So o gaynataa, haray ko yo diru, waɗee gaynoowo. Kala ka nanɗon goɗɗo nana hayya alal falah, dirnee mo. Kala ka goɗɗo nana Allahu akbaru, markinee mo. Parce que o méritaa imaamu. Kala non kadi ka goɗɗo anndu no ronndi rabbi, kala ka goɗɗo ronndi dañaneendi, kala ko ronndi important e intérêt makko personnel o, e ɓe hawrira. Julde nden holli en ɗum. Leçon ji tiiroten ka julde hannde ko feƴƴi feƴƴi wonde waɗde. Julde nden holli en wondema anna al ahdaful mustaraka, piiji kafaaɗi ɗin, ko bee ɗi waɗanee tan. Si ɗi hewti kadi waɗantee tan ɗon, kadi waɗetee ɗon, noddindiree, anndintinee, ko ɗum waɗi salli. Naamu kala wuttu, waɗa kuruna mbeɗum man. Ko bee itten anndinoowo, annden tan on ka waɗetee ɗon, on fof yewten ka tan on, suɓen ɗen kadi ka waɗetee. Tawa ka waɗetee ɗon kadi ko spécial fii ɗum ɗon. Ɗum ɗo holli wondema sen faalaama mariage, annden ko no waɗetee. Waɗen date, respecten l'heure o. Si ko vote, respecten l'heure o. Si ko jonnugol résultat vote, respecten l'heure o. Jamaa o faama wondema Allah holliiɓe kala ko waɗetee, ko yo annde honde tuma waɗata. Si waɗaama résultat on, ko yo anndine heña. Na e salli jooɗo ka muɗum fana heewi o jooɗo tan haa alansara. Si huunde nden waɗi, wonaa jogoto haa janngo. Yimɓe no wuppa ko woni ɗum. Donc, julde nden holli en ɗum ɗon, ko en jaɓu ɗum, jogitoɗen, annden ko ɓe ɗum no waɗe. Si julde feƴƴiɗo kam no holli en assalahu ma afsada. Wondema, neɗɗanke ko mari capable o, ko mari capable o faljay. Si o falji, o wattay. Waɗaaɓe yeeso on, si falji, si o watti nde mo watta, ɓaawo ɓaawo ɓen ɓe wattay. Faamen yewtere nde. Holli en goɗɗo waɗaaɗo yeeso gasii mo falja. Kono so falji ko yo wattu. So anndi so falji o watta wattude ko yo dirne. Wota o jonni place on few. En faami yewtere nden ka wala faamude? Wala. Ko huunde wonɗen tiirude ka julde, école wonɗen ƴettude ka julde, duɗal wonɗen ƴettude ka julde. Waɗen gaynoowo, on gaynoowo o faljay. Si o faljii, o wattay. Si o jaɓaali wattude, o dirnee. Nde mo watta, jamaa on wattida e makko. E jaka, Neɗɗo no wayi o faljay, so falji o wattay, so watti nde mo watta o ko yo walle o watta, kono ko o jaɓay taw o falji. Ko ɗum waɗi julde nde no holli en source no woodi, kala programme ittuɗo, ko bee o waɗani source, ko on to ndaarete, ko on to tefete. Saka julde ka Qur'aana woni, Allah waɗi en gros, Nelaaɗo waɗi détail, ceernaaɓe ɓen ari waɗi détail, détail, ko honno juulirtee. Sa sellini, ko honno gerta, sa suuɗi, ko honno gerta. Ɗo kadi julde nden holli en oɗo programme. Julde holli en kadi wondema yimɓe ɓen fof no fota. Yimɓe ɓen fof no fota. Si daraama wiyaama Allahu Akbar, araama ka safful awwal, ɓay kun timmu kun hakkille no waawi wonde ɗon, mawɗo no waawi wonde ɗon. Suka marɗo no waawi wonde ɗon, miskino no waawi wonde ɗon, ɓaleejo no waawi wonde ɗon, daneejo no waawi ɗon. Ɗum ɗo julde nden holli en, en fow ɗen fota ka Allah, ka leydi men kadi en fow ɗen fota en kadi. Si ɗon welay, en fow en daroto. Si ɗon mettay, en fow en daroto. Si goɗɗo weli ka jiifa makko tun, o wattata, martata. En fota yeeso Allah, en fotay kadi ka haqqeeji meɗen, en fow en ƴetta haqqeeji meɗen. En fow en duwa yarde, en fow en duwa ñaamude, en fow en duwa laamaade, en tant que gayne, en fow en duwa laameede, en fow en duwa hatonjini e oto, e suudu, eɗen hatonjini e sécurité, e santé, eɗen hatonjini e affaire sociale, eɗen fota. Donc, julde nden holli en fow no fota, en fow eɗen faala, en fow en daranto ko faala ɗen kon. Faamen yewtere nde, en fow en daranto ko faala ɗen kon, na ka tun daroto. En fow en yitay fii ko faala ɗen kon. Eɗen faala aljanna, julde wii ɗum, en fow en aray. Si imam adi ruku, waɗay ruku. So waɗi sami Allahu liman hamidah, waɗay ɗum. Gooto alaa ka dirneede. Kina dirnuɗo hoore mum. Mo dirni hoore mum kadi holli on ki ko artirteeɗo, o lanndi ko fii honɗum waɗi o juula. Ko noon kadi ka affaire sociale ji meɗen, gaynoowo on ko yo ɓatto, mo gaynataa on ko yo ɓatto, o ekkito. Julde nden holli o wondema kadi ko bee goɗɗo représenta woɓɓe, o ƴeewta e innde maɓɓe, wonɓe ɓaawo ɓaawo ɓen ɓe jaɓa. Si imaamu ari o wi'i Allahu akbar, wi'en Allahu akbar. So wi'i alhamdulillah, Fatiha mo janngude, en fof ko en deƴƴey. Si goɗɗo janngii ɗon, o bonni. Haray ko yo ñawnde. Mo waɗde yeeso on wi'en ko nii gasirta. Tant que o faljaali, en fof deƴƴen. Si o faljii, en fof wowlen. Julde nden janni en ɗum. Si julde nden goɗɗo imaamu on juuli, o wi'i Allahu akbar, o yahi sujuudu, o yahaali ruku, on wi'eten. Ha? Ko subhanallahi. Donc, ɓe wowlen. Yahi, yahi, faute waɗi ka. Donc, si faute waɗi, na fankugol, ko fof wowle, faute waɗi. Julde nden ko ɗum woni enen julɓe ɓen en tant que musulman. Nana si ɗum faamude. Si politique boni, en yewtay. Si économie boni, en yewtay. Si affaire sociale boni, en yewtay. Si santé boni, en yewtay. Julde nden ko ɗum woni en. Wonaa ya yewtu kadi yewtaali ka yewte. Wonaa ya yewtu hatonjinaa ka yewte. Ko ya yewtu, si yewti ka yewte. Si imaamu on bonni, yewtuɗaa mo a bonni. Si o bonnaali, yewtuɗaa mo tranquille. Ɗo, julde nden holli en wondema yimɓe ɓen, si tawi ɓe fewjani huunde hittunde nden, ko ɓe ɗum ko représentant ko yewta. Ko oɗo yewtinta, ko oɗo fewjata, ko oɗo wowlata, ko oɗo ƴewta ɗo, ko oɗo jolta ɗo. As-salatu unwanun ala al-mawdu'iyya wa tarkib. Julde nden kadi no holli en wondema ko wiyetee kon titre, sa windi, ha, titre na janngude géographie, a wi la géographie, a duwaka expliquer ɗon maths. A duwaka expliquer ɗon chimie. Koko winda kon, ko ɗum ɗo fewndi. Julde nden holli en si ko fana wona juuleede, ko ya juulde e imam ma on fana. Si ko alansara juuli ɗon alansara. Ko ɗum waɗi ka famiiji meɗen, yen faamu si ɓen yewtude fii ganndal, wonaa yo yewtu toon fii ngayngu. Si ɓen yewtude fii économie, wonaa yewtu toon politique. Si ɓen yewtude fii politique, naa yo yewtu fii économie. Si ɓen yewtude fii politique, naa yo yewtu toon kaari barmi ma barmaali. Himo duwa hay mayde. Faamen ɗum. Politique na négociation waɗoowo ka juulirde. Politique kaka terrain. Parce que dampe no e mum, jaka. Parce que booto no e mum, jaka. Jaka tagugol hetta ko waru hoore no e mum. Donc, si no fewtira huunde, a Alaa ko liji ton wonde ko menen ko men Labe, menen ko men Fita maa ko men Nzerekore. Nano alaa ton. Ko faalaɗen ko ɗum ko laamu. Ko ngun ɗon tun wona wooleede. Ono ɓawli, ono ɓawla, ɗum nane pas question, na ɗum fewndi. Ɗon faamude yewtere nde, kan ngala faamude, mi sunnito. Julde nden wonni en ko ko fewndi kon litete. Si tawi faalaaɗo laamu ngu mo marno programme goo, maa mo heɓude laamu ngu no marno programme goo, ko sewtaniima, yewtaama, eɗen yewta fii politique, ko ɗum ɗon ɗo yewte. Oɗo ɓawli, oɗo rawli, ɗum alaa ton. Oɗo juuti, oɗo raɓɓiɗi, ɗum alaa ton. Julde men holli en politique al mawdu'iyya. Ko mo faalaɗen ko laamu. Ko mo fewjuɗen ko mo Fita, ko mo Labe, ko mo Kankan, ko mo Nzerekore, ko mo Daabola, ko ɗum woni e fiiwude. Objectif men nan ko e laamu ngu marche. Amma wiigo oɗo no jaasno neene an, on ɓantino tele no ɗum na ɗum won fewndi takko. Fewndi kon. E kala ko fewndi noon kadi ko gollata ɗum noon kon ko ɓen ɗum ɗaɓɓe. Julde nden holli en, sa faalaama julde a heɓay ndiyam. A heɓay ndiyam. A heɓay juulirde. A heɓay noddinooɓe. A heɓay darnooɓe. A heɓay objectif ji. Ko noon sa faalaama jawdi, a ɗaɓɓay jawdi kadi. Sa faalaama laamu, a ɗaɓɓay gannduɓe, a ɗaɓɓay piirooɓe, a ɗaɓɓay yernooɓe, a ɗaɓɓay ɗi fof. Laawol kisal. Jooɗoɗen ɗo wiya mana mana. E ɓantal. Sikka laamu lottete e torottirga adde jonne. Ceerno mooɗon, Ceerno Muttaaru, ɗum martata. Nde o wiino wonde ko Faatiha lamminta, ɓe sikki ko diina kan o sabuti. Ça, c'est le, ko vrai. Gaɗa no woni ko lamminta. Ko union lamminta. Ko faamu lamminta. Ko anndugol ko mo fewndi lamminta. Ko wonugol uni annda ko wonno faalaɗen ko ɗum lamminta. E jaka noon mo laamoto kadi, o ɗaɓɓay ko piiji ɗi fof wona takko makko. Julde nden holli en ɗum ɗo, wondema huunde fewndiinde nden ko nden ɗo wona golleede. No nden gollirtee wo, ko nden lanndi wo, ko ɗum ɗaɓɓete. E jaka yo julde nden, ko ko gaynata nde wo ɗaɓɓetee. Nde holli en ɗo kala ko hitti, ko gaynata ɗum kon ko ɗum ɗaɓɓetee. No ɗo kaay ngalaa ɗo. D'accord. Feƴƴen toon. As-salatu unwanu li ta'limi wa da'wa. Julde nden holli en wondema neɗɗo ko bee o jannga, o nana, o faamondire, o jentoo. So o faamii, o yaawa dupayano ko yimɓe ɓen, o janna yimɓe ɓen. Julde nden holli en problème goo wondema kadi anniyee on, si fokkitanaama huunde teddunde, ko bee nden ɗon gasa taw si goɗɗum goo ndaare. Julde nden holli en si haaju yani, haaju mariage, haaju ɗaɓɓere jawdi, haaju ɗaɓɓere laamu, kala haaju yanuɗo e jaka, ko en waɗata kon few. Mi anndaa woɓɓe goo, kono Yougoslavie ɗo no woodi e famille e jaɓataa ɗum. Kamɓe kala ko ɓe faalaa, public on no anndi. Kala ko ɓe waɗi, public on no anndi. Kamɓe ɓe alaa réserve, ɓe maraa ɗum. Julde nden yewtuma, si haaju yani, e nder on haaju yanuɗo, goɗɗum feññinee few, goɗɗum suuɗee few, goɗɗum feññinee, goɗɗum suuɗee. Julde nden holli en ɗum. Fana a suuɗay mo few. Alansara a suuɗaa mo few. Futuro feññinaa seeɗa, suuɗaa seeɗa. Subaka o feññinaa few. Futuro a suuɗaa seeɗa, feññinaa seeɗa. Fana suuɗaa fow e alansara, subaka feññinaa fow. Ko ɗum woni politique julɓe, julɓe no hollude en ɗum. Si gere laamu yoni, heɓu secret, heɓu ko feññinaa, heɓu ko feññinaa, heɓa ko suuɗaa. Enen kala ko trasa, ko ɗum ɗo fof anndi. Goɗɗo o heɓay réserve. O feññinay kadi goɗɗum ko. Julde nden holli en wondema naa ko woni wo wowletee tammu o hewtaali. Sa yehi ruku hewtaali, kawte ruku a ɓanta ko. Sa etaake a ɓeydi. Sa neeti kadi imam on yehi ruku, wayi ɗon sa a neeti an on c'est fini. Holli en julde nden wondema kala ko yani, ndaar ko jamaa woni waɗde ko waɗa ɗum. Si jamaa on no dogude jawra joɗɗo an kadi a dogay. Si jamaa on no ɗaɓɓude jawdi a ɗaɓɓay. Si nafa on ɗaɓɓude bebi, an kadi a ɗaɓɓay bebi. Kala ko woni jama, honto ɓe fewti, ko Labe fewti, han kadi ko toon yarata. O ɓe fewti Labe, an ɓe yarde Jere Kore, ko ɗaɓɓata toon. Iɓe fewti Makka, an iɓe fewti Jakarta, kew ɗaɓɓi ɗi, a mara julde. Julde nden no holli en wondema si haaju yani ka fof fewti ɗon, ko toon fof fewti. Sortino ɗon woo ko ɓe dirnu mo. O perdi kadi programme makko. Artoy julde nden ka Qur'anul Karim. Allah subhanahu wa ta'ala o wi, "Wa aqimi salata li dhikri." Min julde nden sabu annditugol lan ko mi waɗan maa kon. Sabu annditugol lan ko mi waɗan maa kon. Maa ɗum sabu préparagol fii jantagol innde am. Jooma daali nokku goo kadi, "Qad aflaha al-mu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'un." Gomɗii mali, ɓen ɓe anndanɗaa hoore maa ka julde maɓɓe ko ɓe yankiniiɓe. Ko woni ka yankiniiɓe? Yaani ɓe mari programme bien déterminé. Ko ɗum ɓe jokki. Iɓe faalaa ko wiyetee Allah. Allah subhanahu wa ta'ala no faalaa ɓe jaɓude, kono ko saɗi woni e programme gooto. Allah subhanahu wa ta'ala wi, "Wa aqimu salata wa atu zakata, wasta'inu bi sabri wa sala." Nokku goo e aaya goo. O wi, "Tottee julde nden, itton zakke." Si a juulaali, a waawataa waɗde zakke. Aqimu sala wa atu zakat. Si a faamondiraali e julde nden, a ittaa zakke. Julde nden holli on kadi wondema, wakkoliree, wallitoree sabu lo'ereeji mooɗon ɗin, ndee ɗoo, oo ɗoo muñal e ndee ɗoo julde. Ndee ɗoo muñal e ndee ɗoo julde. Si tawii neɗɗo mo muññaaki, o juulataa. Si o juulaali, o muññotaako. O heɓataa kadi batte. Jooma daali, "Fa salli li rabbika wanhar." Juulan Allah, ittaa sadaka. Boroɗaa. Waɗaa nafa. Tant que a juulaali, a nafataa. Ko e mana mana wa. Ko ɗum waɗi si population la Guinée on, ko fanɗi juulooɓe. En ngara yewtoyde ɗum ɗe jam. Qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Julde an nden, e kirse an ɗen, e ngurndan an ɗan, fof muɗum ko programme an man, an Allah subhanahu wa ta'ala. Jooma daali nokku goo, "Hafizu ala salawati wa salatul wusta." Ete jeeron juldeeje ɗen fana e alansara e futuro e geeƴe subaka. Woɓɓe wi julde hakkunde en nden ko honde? Ko alansara. Woɓɓe wi ko futuro, woɓɓe wi ko geeƴe. Se waɗi ni joyi, wooturu kala ɗo ko hakkunde. Parce que ndu ɗo ko hakkunde ɗiɗo ɗiɗi. Ndu ɗo ko hakkunde ɗiɗo ɗiɗi. Ndu ɗo ko hakkunde ɗiɗo ɗiɗi. Ndu kala ƴettuɗa fof ko hakkunde. Woɓɓe wi ko ɗon as-salatul wusta. Woɓɓe wi ka ɓe wino ɗon a julde nden ko nde relation hakkunde bani Adama e Allah, ko on ɗo wiyetee salatul wusta. A juuli fana ɗon e alansara, relation ma hakkunde ma e Allah ta bonu dey. Kono si aqimu sala, accee julde nden ñiiɓa. A juuli fana a yari beere, ɗon e alansara, a mara fal alansara, a mara fana few, annden ɗon ñiiɓaali fes. Ɗo haa o bantara. Awa ngal ɗo wona yontere artona ngal. E daga ɗaɗi waɗino, sokkita ngal ɗon kadi. Yontere nde ñande kadi artona, e ɗaɗi waɗino sokkita ngal rimata. Juuli fana wujjay, juuli alansara jeenay, juuli futuro wujjay, waray hoore, détournay, waray silamo, waray dégaaji, marsaali. A juulaali tan. Si a juuli, a faamondirta. Yarhamukumullah. Idan, o wi kanko Allah subhanahu wa ta'ala, wondema, fa khalafa min ba'dihim khalfun ada'u az-zakat. Alaysa kadhalik? Ada'u madha? As-salat. O wi ari ɓaawo maɓɓe yimɓe, ɓe yeebi zakka on, kaa ko hajji on, kaa ko sadaka on, kaa ko janngugol Qur'aan on, non on fof ko tuusaani. O wi ada'u sala. Julde nden ko important. Mo juulaali wo kala mo yiɗa yaroowo beere anndo juulaali. Fumoowo dorogo o juulaali. Wara si laamu o juulaali. Laamu o ronka fewnude hakkunde jamaa on, on ɗon juulaali. Yamire ronka waɗde juulaali. Debbo mo neemaaki moodi mo o juulaali. Gorko mo Allah de population makko on, on o juulaali. Mo fonnaali fof o juulaali. Mo wowlataa goonga hay sa ɗaɓɓaali ɗon o juulaali few. Juulɓe ɓen fof faamondira. Seede juulɓe ɓen fof faamondira. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, sahaaba e makko ɓen, e ko nanndi e muɗum, ɓe juulu si ɓe faamondira. Ko ɗum naɓnoo ɓe Éthiopie, parce que ɓe juulu, ɓe heɓa dega. Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam ko ɓaawo juulu, si o heɓi o programme mo o jokki, o waɗi o tracé ɗo fii annan fof. Sahaabaaɓe ɓe wano Seydina Usmaan, o itti gelooɗi 300. Ngelooba woota ɗum ko kolce tati nayi hannde. Yani ko 3 millions fois 300, parce que o juulu. Seydina Ali ibn Abi Talib, kala ka combat wiya ko premier coup d'envoi on, ko kanko woni to, parce que o juulu. Juulu ɓe fof on ba. Parce que o juulu. O juulu. Ko juulaali kon fof ko zéro. Ko juulaali kon fof faamondirtaake. Goɗɗo so o juulaali, si baaba makko juulaali tawo, haray lamol makko ngol taƴi. Goɗɗo si alaa anndaa neene, o anndaa baaba, o anndaa maama soro, on heɓi problème. Ndaare aduna o fof ko yimɓe ɗiɗo lorri aduna o. Ko ɓe juulaali ɓen, e ɓe alaa dambe ɓen. Ɓe juulaali ɓen, e ɓe alaa dambe ɓen, ko ɓen lorri aduna o. Firawna juulaano, e tel kadi o maraa dambe. Firawna, ko woni baaba makko? Anndaaka. Bon, c'est fini. Ko ɗum waɗi, so a tawi hiɗa mari neene, hiɗa mari baaba anndaaɓe, hiɗa mari maama soro, hiɗa mari manta soro, an ko a excellent. Ko ɗum waɗi si Nelaaɗo sallallahu alayhi wa sallam, Allah o inni, "Inni rasulun ilaykum mubin." Ko mi nelaaɗo e mooɗon, miɗo ɓangi, miɗo annda. O wonti ɗon no linta ka defte ɗen, maama sorooɓe Nelaaɗo njeeɗiɗo. Seydina Abubakar no toon njeeɗiɗo. Seydina Omar kan no toon, Seydina Ali kan no toon. Ay Seydina Bilal no annda maama soro makko. Seydina Salman al Farisi no annda maama soro makko. Iblisa alaa baaba. Parce que o lorri jamaa on kadi. Fini le premier guerre mondiale on, o alaa baaba, o alaa, hombo woni baaba makko? Anndaaka. Deuxième guerre mondiale, hombo woni baaba makko? O anndaaka. Taw soro Libéria, on to hombo woni baaba makko? O anndaaka. Fodé Sanko de Sierra Leone, hombo woni baaba makko? O anndaaka. Lorruɓe Lagine ɓe, hombo woni baaba maɓɓe? Ko lorri Lagine ko fof maraa baaba juulaali. Mo juulaali o faamondirtaake. Iwataa e makko si wonaa dega. Kala mo yiɗaa no waɗa dega. Kala mo yiɗaa no yara biiniiri feere, yeeya feere, waɗa kilo tuuɗo, aaga e ɗi quartierji. Faamina kañum ko rock, ami américain, ami jaune quoi. Juulaali. La islam. Sooda pantalon mo 60 000, marana neene mum saabunnde. Paɗal nga 150 000, har mara ɗum peew saki nayi joyi, bambu marana ɗum hay puutoor, hay fus annda. Juulaali. Wona ka nder galle ka neene ma, ka ko neene ma pooɗata ndiyan, ko yara, ka koloyru, ma ko o looto, an a juulaali. A juulaali. An a mara souci neene ma ittaali kooƴe. A mara souci baaba ma ittaali kooƴe. An a mara souci jamaa ma ko lorri, saako maaro yehi 300 millions. Tawi presque, parce que 300 millions no. Ko toon sota. Fewndo mi annda ko on tuma fewndo laamu Konte, mi innino si enen Lagine, ɓaa tuma fewti Konte, wiɗen saako maaro. Aɗa on tuma saako maaro ko 80 000 yeeyete. Min mi en sooda saako maaro 300 000, parce que ko Allah mari maaro. En sali fen daɗɗi ga. Marsata. Yeeyta en yeeyta sooda saako maaro 25 000. Ɗum ronka waɗde. Wowluɗo ɗum o mo juulaali. Mo juuli o wowlay goonga. O juulay o wowlay goonga. O tawi yimɓe no jogondiri, ɓe leƴƴi gooti, ɓe faamondiri. Ɓen tawi gooto innata oya créé ɗum, ɗum o juulaali. Ndaaro onon sukaaɓe ɓen, kala ñalloowo ka kilo suuru, wota porte conscience. C'est un zéro. C'est un zéro. An ina wakkili jooɗo e kafewal. 2 heures de temps, 3 heures de temps. Ko ñaametee ko sorotoɗaa. Mégot ka sorotooɗo. Café noir ka sorotooɗo. An hay ɓeyngu a ƴettataa marɗo wuudere fof. Koko jeeɗa, koko caga haa woni meere, ko ɗum heɓoyta. Hay pantalon a luɓoto. So a ti min si mi siima cigarette, mi sooda e paquet. Ka ko min uditi. Ina ne paquet si mi ina gore jang addanan ɗo mégooru. Mégot ko tan hokkan mégot, an a juulaali. An a annda programme maaɗa. Aray tawa sagataaɓe no jooɗii, 60, ñande ko woɓɓe o sikki mi ɗo, mi waɗan ɓe muhadara, 60 sukaaɓe. Mi ari min, quel est votre problème? Ɓe ni on n'a pas de problème. Min ni ko ɗum woni problème mon on. Parce que on alaa wiiɗo on anndaa problème, on jaka on maraa problème. Ni ni ko woni problème on, hiɗon e plein de problèmes. Ni ni no sigi problème on. Oy ni on no usaade. Ni ni onon no fof 60 on feddi haa yewton ɗo, alaa jogiiɗo moto, alaa jogiiɗo welo. Ɗum na problème. Comme mo jogiiɗo watir, alaa. Na watir wonaa moto. Hay welo alaa. Woɓɓe no seeki manga combien de mètres. Toɗa. Sadaka mo ittaali kooƴe. On alaa souci, on o juulaali. O juulaali. Mo alaa programme ƴettere, o juulaali. Mo alaa programme ƴettugol dogingol Mercedes, Benz, Chevrolet, Rolls Royce, o juulaali. Yonde ko un zéro. C'est de mbu. Faut rien. Si fuyti quartier fof ɗaɓɓitay lekki son son. Jega. Ñaamata haara, wowlata haara. Sagata so seekata bireediwal gootal. On ko honɗum? Ko ɗum so a wiisii ɗum tun, yahay maayoya to, o anndaa fof. Si finere fetti, sikka c'est la fin du monde. Parce que juulata. Sagata mo ñalidata e 10 000 francs. Tawa ɗiɗo ko encaissaaɗi hannde. O ñaama 5 000, o mara 5 000, c'est un zéro. C'est un fou. An a alaa programme 50 000 par journée ma on. De 8 heures, 9 heures, 9 heures, 10 heures, 10 heures, 11 heures, 11 heures, 12 heures, 12 heures, 13 heures, 13 heures, 14 heures, 14 heures, 15 heures, 15 heures, 16 heures, 16 heures, 17 heures, 17 heures, 18 heures, 18 heures, 19 heures, 19 heures, 20 heures, plus de 12 heures de temps, an a mara 50 000. Mais tu es quoi, zéro. Fus. An nafaali ko jibinanoɗaa fus. A juulaali. A mara souci, hay mayɗa a heɓata kasange. A gasata toori, a gasata gendarme, a gasata police, a gasata hay nokku. Fima migo. E est-ce que o juuli? Ara tawa ɗum no jogii jikiriije no jooɗi. Woɓɓe no waɗi baye ko penaale tun, woɓɓe ko jikiriije no ɗeɗa ɓikkay ɗo woɓe nayi. Taw wujjay seeña e quartier, yeeya parcelle gooto yimɓe ɗiɗo. Ɓe ɓe juulaali. Ɓe juulaali. Hayya alal fala, juulaali. Allahu akbar. Ko Allahu akbar, ko français ni ka ko japonais. Ko Allah ka ko Allah. Woɓɓe kala, Allahu akbar, ko ɗum ni. Ɓeɗo fof juulaali. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal. Juuli, juuluɗo ma yiyete. Nde mawɓe men ɓe juulunoo, ɓe aray ka misiide, ɓe na, "Assalamu aleykum." Si gorko on alaa toon, ɓe maaka ɓe alaa ga. On debbo o juulu, on gorko kadi o juulu. Ɓen ɓe juuluno. Juulunooɓe ɓen juuluno. Jooni ara yi'a moko ba imaamu salli, hikkii ɗon, hikkii ɗon, hikkii ɗon. Ɓe fof ɓe nodda yo ɓe ñaamu sadaka. Gorko on alaa ɗon, imo Dubai. Iɓe naati ka suudu debbo janano, iɓe ñaamude sadaka. Ko ɗum kadi ni? Ɓeɗo kadi juuli? Oo. Ɓeɗo kadi ko Fuuta iwi? Oo, na Fuuta. Ɓeɗo rewaani Fuuta. Mawɗo mo telini de, o fotti e banda makko reedu e mbedda ka boowal. Ka o ɓantino anndi ko sonnaajo woni arde to, o uggini. Ka sonnaajo on annduno ko duhiiɗo woni arde to, o uggini. Haa ɓe fetti mo kala ka nde hewtono ka muɗum anndi fotti e ɓen ɓe juuli. Anndi no naati e salon wi, he hajjo en addu e ɗon maase ko men waɗa hakkunde ma e Allah. Tawa isa ma hajjo no ƴetta maase on ɓannana salli on e imaamu on, isimaaji ko waɗe e ɗo maase ko he, no men ñaama hajjo ɗon ki ƴette. Kono ko duwaɓe waɗeede gooto kala paata o 100. Parce que on juulaali. Ko ɗum addi on ka gorko alaa. On juulaali. Yalta ko an hoolora, ko an woni salli, ko an woni imaamu, ko an woni noddanoowo l'islam, an kadi ko a julɗo. Abdourahman Aboubacar, debbo fonta junngo, salminaama, a juulaali. Juulaali. Ko a zéro. Mawɓe men ɓen nde ɓe juulunoo, mawɗo o sanka ngesa makko. Wona ko foññe maa ko maaro, maa ko tiga, ka keerol, o acca 1 mètre, ɗum waɗi goy, o acca 1 mètre. O ina Ceerno Ibrahima ɗo de mi ndaari ɗo, Nelaaɗo no maaki si jilɓi, ƴette ko holɗon kon, mi anndaa ko foññe an kon ari ɗo, est-ce que foññe ma kon, jooni ar wara nde ɗo nani, ka fuɗɗigal, ka ngesa ma fuɗɗi ley, haa ka dow, keerol ngol fof 1 mètre o acca. Hulugol Allah, parce que on o juuluɗo. Nagge nge yaa ñaamoya foññe goɗɗo, ɓe humpito, ɓe na, "Aha, ngeeɗo de mi humpiti nge ñaami fakke ngesa kaari man. Jooni noon, mi torike on taw ɓiri nge de e nde ɗo yontere, so on ɓiri o taw ŋokkora." Ɓen ɓe juulu. Ɓen ɓe juulu. Ɓe ara ɓe tawa ngesa on no, nese no ɓendi. Ɓe tettata tanki towa, tanki tonta ka halda fof kala ƴettoy haqqille mum, ɓen ɓe juulu. Huɗo kon ɓenda ka buruure, ɓe ɓorata haa tonte mo kala ƴetta geɓal mum ngal, ɓen ɓe juulu. Wiide ɓe banque la Guinée ɓen ɓe juulaani. Ils sont pas des musulmans. Ɓe juulaani. Lorruɓe la Guinée ɓen ɓe juulaani. Yeefuɓe la Guinée ɓen ɓe juulaani. Mankini en ndiyam, mankini en courant, mankini en santé, yaha ɗo donka ma ñaasidi. Yaha ni ni sa yehi toon jooni a taway ko mbuusi joɗɗina toon. Guinéen jo ñaw o bareeru ŋasa mo, o ronka ka o sikkoyo. Parce que géro ɓe juulaani. Source, la source mais on ɓen ta ɗum. Source ko on ɗum? Ka leydi ndi ko ɗum woni nder toon? Ressource naturelle. Fof no woodi la Guinée, te mais no manque hunde wootere, source humaine. Kala leydi manquinaani ressource humaine, ɓen ɗon ndi yahata leydi yeeso abada. Guinée ɗum juulaani taw. Na ndiyam, wona courant, wona santé, wona sécurité, wona humanité. Alaa wonɗo litande fii humanité, fii population la Guinée o. Mo kala ko intérêt personnel. Fii o ɗum ɓe juulaani taw. Wattiroɗa a yaltu ka nder suudu maaɗa, a ñaamoya hamburger e bifteck, ñaama kala ko faalɗa. Waɗa beurre e bota, waɗa vinaigre, ñaama. Ɓeynguure maa nde no jooɗi lafuɗi, an a juulaani, an a anndaa ko faalɗa. A anndaa ko faalɗa. Si wonaa ɗum, ko ñaamuɗa kon, ɓeynguure maa nde ko ɗum ñaamata. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, nde ɓe juulunoo, ɓe darii Badr. Ɓe darii Uhud, ɓe porti victoire. Ɓe darii Khandaq, ɓe porti victoire. Ɓe darii Hunayn, ɓe porti victoire. Kala ka Allah subhanahu wa ta'ala tracé ndaarugol ɓe, ɓe yawta. Kala diwe ɓaaraaɗe, ɓe yawta. Parce que ɓe juulu. Seydina Ali ibn Abi Talib, o juulu so o darii yeeso Amr ibn Abdu Wuddil Amiri. On sorti kaasa. Ɗum wonaa maafe hibbiɗo e, naa ndiyam maafe hibbiɗo e yiite. Ko kaasa yalti e holgo. O yiltaaki ɓaawo parce que o juulu. Imo anndi ko wiyetee julde. O dépensi wonki makko kin. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen, ɓe dépensi wonkiiji maɓɓe ɗin, ɓe dépensi jawle maɓɓe ɗen. Neene Fatimatu Zahra, o ne'ani Seydina Ali, o juulu. Naa ko ɓe winndata kon e defte fenooɓe wiyande ma kanko aro o faalaaka Seydina Ali. C'est des zéros. Eɗen anndi winndooɓe ɗum ɓen. Si goɗɗo juulaali, a yiyataa ko laaɓi e makko. Kala mo yiiɗaa no waɗa problème, woni ko chauffeur, woni ko gendarme, woni ko police, woni ko oustaz. Kono menen kadi oustaz on, ɓe qualité meɗen woodi, men innindirta, men holindirta moddi, parce que men juulaali taw. Men innindirta, men juulaali taw. Ni ka mi woni ɗo ni jooni, je suis un zéro. Juulaaka taw. Tuma juula o faamondirte. Juulɓe ɓen sa yehi Makka, a taway gooto no waɗi conteneur mo 24 pneus ko ɓuri 60 fois. Ngal ɗo no rondi defte fii Allah. Ngal ɗo no rondi kosam fii Allah. Ngal ɗo no rondi ɓiraaɗam wulɗam fii Allah. Ngal ɗo no rondi ɓiraaɗam ɓuuɓuɗam fii Allah. Ngal ɗo no rondi tamaro. Ngal ɗo no rondi lekkeele. Ngal ɗo no rondi honɗum, tebbeeli, teewu sa'aaɗo, juɗaaɗo. Ngal ɗo no rondi pomme, ngal ɗo no rondi banana. Ngal ɗo no rondi leemune. Ñaame fii sabi Allah, ɓen ɓe juuluno. Ɓe ɓe juulu. Njulaaɓe Yougoslavie, minata la Guinée ɗo, hay ɓe yani ɓe wiyata hini. Sakko wiye ko hini. Njulaajo nawni ɗo, o yehi Donka, ɓe yiyaali nawnaare nden, o yehi Ñaasi, ɓe yiyaali nawnaare nden, o yehi Sénégal, ɓe yiyaali nawnaare nden, ko ɓaawo yehi France, ɓe découvrir a weela, on okkay, mo añani hoore mum, o weel, o okkoray, o okkata. Njulaajo yo daro ƴetta kasuwal, okka debbo feƴƴiroowo ni, e wiyata ko cagaajo, feƴƴiroowo ni, ma yimoowo ni, o juulaali, o anndaa julde, o anndaa ko, anndaa. Tawa no woodi ceernaaɓe, fiinooɓe Qur'aan, fiinooɓe hadiis, jannooɓe waajo, tawa ɓen si ɓe yiyaama, so ɓe wahabiya pooɗa tonndu. Parce que ɓe juulaali. Juulɓe ɓen si ɓe jeeri leydi, a taway ok. Malik Fahad alaa hannde ka deftere wonaa ka Qur'aana, nde tawata alaa suudu ka tawata deftere nde o muuli Qur'aana alaa ɗo. Parce que o juulol. O juulol. O dépense yeru ko wuuri ko. O luttiti Allah jaɓay. Juulɓe ɓe fof nafi leydi mum ndi. Ɓe juulaani ɓe fof ko lorra. Miɗo waɗa o muhadara, goɗɗo lanndini, on inni kala mo juulaali waɗa e problème, waɗa e problème. O lanɗo Syrie o juuli, min o juulaali. Juulaali. Nelaaɗo juulo faamondira. Sahaabaaɓe Nelaaɗo ɓen ɓe juuli ɓe faamondira. Mawɓe ɓen ɓe juuli faamondira. Jooma daali ko mi yewtan ɗo ko wonani. Inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Wala dhikrullahi akbar. Julde nden, juuluɗo nde wayi mo. Kala juuluɗo a yi'ay mo tun annda o juuli. Billahi a yi'ay o juuli. O nafay, o lorrata, o alaa no problème. O alaa raciste, kanko o mara Soso, o mara Maninka, o mara Pullo, o mara Landuma. Il est unique. On o juulu. Ko juulaari kon ko dégâts tun. Dégâts rek. Ko ɗum ɓe sikkuno, yimɓe sikkuno Bal'ama no janngi. Ɓe jaka Bal'ama. Menen mi sikki ko ganndo e jaka ko komo. O wiyete Bal'ama. Ko wiyete Bal lajju, ko ɗum woni Bal'ama. Ko fuyante. Ana woɓɓe kadi na Iblisa juuli, annan fof waɗi cuɓal cuɓal. O fenayi, o juulaali. Juuluɗo on fof ko faamondira. Juulɗo fof no anndi ko Allah faala, no anndi ko Nelaaɗo faala. Idan as-salatu sila, as-salatu dawa. Julde nden ko nde lekki. Juulɓe ɓen fof no norɗi. Wallahi, juulɓe ɓen fof no norɗi. Juulɓe ɓen fof no naɓida. Ɓe wowlay goonga. Ɓe huway goonga. A fotta e maɓɓe tun annda ɓee ɗoo no juuli. Tuma goɗɗo naati e galle ka debbo tun woni on o juulaali. Tuma goɗɗo yari feere o juulaali. Tuma goɗɗo woni o jannga, o annda bihi basira. Hay gooto annda. Imo fokkiti noon ka o lanndete ganndal. Imo fokkiti ka o janngata deftere makko nden. Ka Allah wiyata, "Iqra kitabaka." Janngu deftere ma nden. A janngaali innde ma nden. Woɓɓe no jooɗi no ɓe waɗi duuɓi 50, wata innde innde maɓɓe. Ɓe yahay laakara Allah jonna ɓe deftere nde ɓe jannga. Ko mo janngata nde? Ko an tigi janngata nde. Ko forcé a janngay. So a janngaali nde a juulaali. So a janngaali prépare ɗa a juulaali. Parce que a anndaa no gasa ko français nde winndetee, no gasa ko chinois, no gasa ko japonais. A bete heɓu arabe on amma pular ngal. A waɗi. Yimɓe Lagine ɓen, nde ɓe juulaali, ɓe inna alhamdulillah, batti menen men jannga. Parce que ɓe juulaali. Ɓe anndaa important julde. Ɓe anndaa. Nde ɓe ronkuno julde duuɓi 60 indépendant, 60 ans d'indépendant, toujours mi laɓɓoray ngal liine to lanɗo. Ka ngal heli ɗo, ngal ɗo, ko tuma Chinois ɓen tawa si koyngal heɓo, parce que Guinée en juulaali. Ndaare liine to am. 60 ans d'indépendant, si wonaa Chinois ngal wattataako. Tout en dit territoire, ɓe mara hay fus. Ministère ko ɓenta ko wona ɓenta éducation. Wonaa usine la craie, wonaa usine crayon, wonaa usine cahier, wonaa usine gomme. Fourniture école ɓe mara usine mum Lagine fof, parce que ɓe juulaali. Ils sont pas des musulmans. Connaissent rien. Fus ɓe annda. Ministère de la santé mara comprimé, ɓe mara. Ministère ko wiyetee ko agriculture ɓe mara mangoy, parce que yon ɓe juula. Ministère agricole, ala leemunoy, ala mangoy, ala bananay. Ministère o ñogge. Ministère leydi islamique ɓe mara ngeru. Ngeru ɓe mara. Juulirde ɓe darni ala. Holle lan. Juulirde siwa kamɓe ni ko kono ngeli kono woni ligue islamique. Ko juulirde honde darno? Ko koloyru honde darno jasuɗon? Ko laawol hongol seekuɗon? Ko pont hombo waɗuɗon? Fi sabilillah. L'islam no wi'i imatatul aza ani tariqi sadaka. Ittugol lorra ka laawol ko sadaka. Ministre affaires religieuses ila sans compter. Haa ka wonɗen ɗo ɓe mara juulirde no ɓe darnani Lagine. Ko tiyata maɓe ñaama. Ɓe mara duɗal ka Qur'ana wona janneede. Ɓe mara. Ɓe mara duɗal ka hadis jannete. Ɓe mara école ka franco-arabe wona janngede. École franco-arabe uji ɗi fof ko gouvernement on jogii ɓe soutenir ko ɓe waawi ko. Ministère complet ɓe mara mo ɓe wona jannude. Ministère élevage Lagine ɓe mara dontoori, ɓe mara dokuwal, ɓe mara koseyi. Laawol kisal ko ministère artisanat mara wortowal. Ko ɓe mari ko meññeede jimɓe. Bolon bata. Ko ɗum ɓe mari. Si ɓe pooɗi e sonjeere nde narata ɗo haa ɗo e Makka. Si ɗi ñaŋan, ko ɗum ɓe anndi. Ɓe dérange jamaa on fof. Parce que ce sont pas des musulmans. Hinaa ɓe julɓe. Hinaa ɓe humanité. Si wonaa ɗum, sa woni ministre en tant que ministre, ministère, mi nana en tant que ministre de taw, en tant que ministère. Si mo du'a heɓande hoore makko budget, hay si lagine gouvernement o jonni jonnaali mo, mo mari. Agricole ko ɓen du'a heɓude budget complet, hara ɓe fewtaali budget état o. Parce que si hewti tun, ɓe heɓi awoyi mango, ɓe adda charge ma mango, ɓe adda charge ma kaaba, ɓe adda charge ma pute, ɓe adda charge ma ji bantara, ɓe adda charge ma tiga. Kala ko ɓe awi ɓe adda. Harayno budget état on waawayno ƴettude laawi luttuɗi ɗin. Harayno ministère on kanko o waawayno ñamminde yimɓe makko ɓen. On ministère agriculture ɓe mara mangoy, mo artisanat mara wortowal, ministère de la santé mara comprimére, ministre de sécurité annda, ministre ɓe annda policier ko ɓe mari. Ɓe annda. Ndunga jooni policier ɓe wonɓe ka farawo ɗo ɓen, ko yeyɓe towra ɗo, toute la, on, kande pluie. Ɓe mara manteau, ɓe mara paɗe sécurité, ɓe mara hay fus. No gasa hay cellulaire ko ko ɓe soodan hoore maɓɓe. Tawa noon ko ɓe duwaaɓe tuuseede cellulaire. Kala policier état no duwa heɓde cellulaire, no duwa heɓde tenue, no duwa heɓde paɗal, no duwa heɓde kufune. Himo duwa heɓude ñaametee makko on, o yara, o haara, tawa ɗum ɗon ko gouvernement makko on mo jonnude. Ko ɗum haɗi ɗum waɗa, parce que jamaa on alaa juulude. Jamaa on alaa juulude. Soorijo naatay ɗo l'armée, o waɗana, o tappana population Lagine on sosa 30 ans, 40 ans. O naɓe traite, tawa koye logement on e naatude, parce que population Lagine on juulaali. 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 40 ans hiɗa fellande Lagine. Hiɗa dari ka front. Hiɗa dari ka laawol. Yalta retraite, hewta ka galle ma, tawa ko ya naatu e logement. Un colonel e nder logement, ko Lagine ɗo ɗum yiya. Un général e logement, ko Lagine ɗo ɗum yiya. A yiyata ɗum tous les temps littérature français. Fellannooɓe des tirailleurs français sont des patrons à l'heure là. Fof no anndi ɗum. Combattant ɓe français ɓen, mo mara honno étage woy, mo mari villa suffisant. Mo mari voiture makko, mo mari budget makko. Mo mari ka o ñawndo, mo mari ka o ñaama, mo mari ka o yara. Piyon ɗum parce que kamɓe ɓe walliri sharia. Hay sina l'islam ɓe respecté on. Enen ɗo Lagine ko adi waɗa parce que nous ne sommes pas des musulmans. Mone ko haa ɗo. Yaha e buruure fellanaande. Yaha waaloɗa e bolle, e kulle, e ja'e, e heege. Ɓe ƴette ɗo ɓe naɓe ka front, a yilta e ɓeyngu ma lebbi ɗiɗi, tati, nayi, joyi. A jasta saadaade ko yeeyete, a jasta remude. Yiltoɗa, jooɗoɗa, maaya e logement. Fiyon ɗum, état Lagine on, ils sont pas des musulmans. Ɓe corrigeali hoore maɓɓe. Ɓe anndaali Allah subhanahu wa ta'ala ñaaway ɓe yawmal qiyama, ko ɓe yeebani oɗo neɗɗo mo anndanɗa hoore ma, o gollani Lagine haa lutti koɓolal, o mara wawde hay fus, hannde kadi o wawata keri, o wawata himpaare, o wawata métier, o wawata waɗde hay fus, ɓe bugomo ka tarawo, ɓe accitira ni. Parce que ɓe jannga, ɓe wona julɓe. Idan, julde nden holli en, neɗɗo, so o juuli, o wonay honnête. Si o juuli, o wonay honnête. Mo yehi haa o waɗaama, onno, imaamu grande mosquée, ko goonga o wolta, sinaa ɗum o juulaaki. Wallahi, sinaa ɗum o juulaaki. So a yehi toon, a waɗi parti, a yaari oɗo parti, a acciti oɗo parti, a juulaali tan. Tu es là-bas mastic. Tu es là-bas mana mana. Zéro. Bani Adama o wowlay goonga en tant que musulman, il faut dire la vérité. Ɗum si toon ko yo Allah on waɗi o. Wowlu goonga ko lutti ko yo kula woocu. Kala mo créé problème raciste e nder leydi ndin, haray na e musulman. Hannde jamaa Lagine on no maati, jamaa Lagine on no soñji, jamaa Lagine on no jiɓondiri, jamaa Lagine on no monondiri. A yiyay goɗɗo hannde mo jooɗi e watirol makko, o faalaka yiide jamaa on fof. Hara ko un ministre, ɓe tuusa mo watirol, o waɗoya nga fof fumée. O waɗa cravate, a sikka a yiya mo tun ƴetta ko ya wumoy ka dumtiire, no wawa nagge, cravate. Kono rien dans la vie. Faalaka yiide hay gooto. Police ɓe dariiɓe haa laamiɗaa ɓe. Sukaaɓe dariiɓe haa laamiɗaa ɓen, waɗa vitre fumée, arata ɓen ka carrefour, hay wi ko ɓe bonjour. Parce que tu n'es pas un musulman. Tu n'as pas fait la prière. Tu n'es pas un musulman. A juulaali. Jama Lagine on, ko courant, ko ndiyam mankire ɗin. Ɓeyni Lagine e château d'eau de l'Afrique de l'Ouest. Sa yehi joni ka ministère ji Lagine, a heɓata ndiyam ko yara. A heɓata. Ka aéroport Lagine a heɓata ndiyam. Grande mosquée ɓe installé. Ɓe ari ɓe installé tout et tout. Ɓe wujji tafeji ɗin. Ɓe wujji koye pompiji ɗin. Ɓe wujji karoje ɓe waɗaɗe ɗen. Ka leydi un musulman, 90 de faux musulmans. 90 % faux musulmans. Grande mosquée, ko joni rénové tout de suite là. Ko joni ɗum. Ko no wujji ɗum? C'est des musulmans. C'est des musulmans. Lanɗo siiña, ɓoyna mi hasini on tarawol. Ilandema, aéroport, hemi Tongoliya. Tappe ɗon 5 ans, 6 ans. Gollooɓe ɗon fof ko julɓe. Mais c'est des faux musulmans. Ils sont pas capables. Ils sont pas capables. C'est bizarre. Hannde ɗen hersidi e Lagine. Hannde ɗen hersidi e hoore meɗen. Duuɓi 5, tarawal no tarata, lanɗo no siiñi. Lanɗo njelo siiñi. Ilande ma, ko aéroport heɓi Tomboliya. Konte siiñi ɗum, Dadis siiñi ɗum, Konaté siiñi ɗum, Alpha Condé ari mo tawi ɗum ɗon ɗon. Jusqu'à présent, on voit rien. Les Guinéens sont trop méchants. On n'a pas de musulmans d'abord. On n'a que des noms. Muhammadu, Ibrahima, Abubakar, Omar, Ousmane, des noms musulmans, pas des musulmans. Fatimatu Zahra, Nabiyullah, ko ɗum tun nanata, sa yehi ka bar beere kadi ko ɓe tawoyta to. Lagine yo signe travaux, 5 ans, ka ko be Sénégalais négocia. Si Sénégalais ɓe tawano ka, haa hannde harayno o tawa ka aéroport ɗo, o pont jetaɗo ɗon, o super waɗaɗo ɗon, o harayno martade. Eɗen heɓɓi de Lagine hannde. Même université de Sorbonne, même explication, même docteur, même temps, même matière. Sénégalais ɓen ko ɓe janngi ko, yo Guinéen ɓe janngi ko, ko même explication. Pourquoi eux, ils sont capables, nous ne sommes pas capables? Parce que nous ne sommes pas des musulmans. En juulaali taw. Juulirde ɗo noon heeway, sa yehi ɗo jooni grande mosquée, e vendredi, Allahu Akbar, mana mana. Des costumes, des grands boubous, des mouquets, des puutooji, des zéro. Est égal zéro. Yimɓe 60, ko combien de ministres Sékou Touré sanji ɗo, ça va pas? Combien de ministres Lansana Conté sanji ɗo, ça va pas? Sa ndaari jooni document ka tawata ka PV, combien de ministres Lansana Conté a changé? C'est beaucoup. Mais personne n'est capable. Pourquoi? Parce qu'ils sont pas des musulmans. Ils sont pas des musulmans. Donc, haray, Lagine waawata yaade e dow ɓaawo humanité. Humanité no jaɓi fof. L'islamu mara Soso, mara Malinka, mara Tema, mara Landuma, mara Pullo. L'islam ko mari ko un nom, humanité, c'est fini. Kala mo yiɗa noon, gettuɗa humanité, il n'a pas fait la prière. O juulaani. C'est pas un bon musulman. Un musulman qui ment, fena, wujja, jatta, wara, détourna. Non, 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 c'est pas un musulman. Fitaare no woodi, naatuɗo ɗo won o waray ɗuuɗuɓe. Fitaare la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, nde tampini yimɓe buy. Nde fitaare, nde tampini jama buy. Parce que arɗo wo, ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadur Rasulullah. E comment c'est musulman? C'est pas un musulman, c'est un mastic. Il connaît rien. O annda hay fus. O annda tamamuye, o annda salligi, o annda zakka, o annda sadaka, o annda hajju, o annda sunna, o annda farilla, o annda mustahabbu. Kono o anndi. Un ministre musulman qui ne savent même pas lire le Fatiha, c'est assez, c'est musulman. C'est des mana mana. Ko fooya. Quand tu dis seulement, prêtez-moi le Coran. Non, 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 pas le Coran ici. Nous, on ne touche pas le Coran. Quand vous ne touchez pas le Coran, vous, Dieu va vous toucher un jour. Attendez seulement. Ne touchez pas le Coran. Ça, c'est le Coran, ne touchez pas. Ça, c'est ton problème. Tu vas voir. Momi mbiɗe kala ministre ko won ɗo, kala heɓrotano juzu amma, ka fottude wooɗan banque. Sa heɓi e nder ministre ji Lagine ɗi, kunjiɗo juzu amma, ka fottude wooɗan banque. Ko ɗum miɗo toro Allah, Allah ta ɓe ñaawir l'islam. Si ɓe ñaawiri l'islam, jamaa fof maaye. Parce que ɓe anndaa ko ñaawi l'islam. Ɓen ɗon. A nana ɓe wowla haalaaji njani. Notre république, ça va développer, biji. Hay république ɓe wata wonde, hay euro ɓe wata janngude. Un ministre qui ne peut même pas prononcer R. C'est pas R, c'est R, R, R. C'est ici, on bosse ça, R. Notre république. Notre république, république. École normale supérieure de Mania, école normale supérieure de Mania, on ne fabrique même pas un bâton de craie. O moƴƴinta lakrere. Qu'est-ce que ça veut dire école normale supérieure? De quoi? De faire mentir, de faire voler, détourner, et tuer, détruire. École normale de quoi? École normale de quoi? So waɗo yahata sina négo, sina Sénégalais wallu. Même darnugol suudu ko Sénégalais ari ƴetti. Waɗano plan. École normale supérieure, combien d'années? 60 ans. Laawol kisal ko laawol peewal e ɓantal.